alaykum won bendar de GDP TV hande ka de hewti gani fi emission men daru ida hande no mame ngara ka winda jabo mimina be karamo ko mamadou Allah walli karamo ko mamadou duwano jama fo jabo karamo ko mamadou be winda na jama fo jabo karamo ko mamadou wallo be kala antido karamo ko mamadou assalamu alaykum alaykum assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu je bela haray karam ko mamadou ko hewtini men kam mo on do ko salmi ngol salmito e bayi do ngandi jama fo do andi ko mo wiyete karam ko mamadou naam min do mi do buri andude naam donc wona woy mi potti hore sina ma karam ko mamadou jama wiye ko nene goto dige bela ko baba goto dige bela donc en fait ke kadi ko non woni donc karam ko mamadou tigi tigi hande ko addi men do me fala yo salmi taw to spectateur be ka sen gido jama production yewto men burto me yewde jama on anda ha joni golle monden ino menteni ka wondo e golude do. Ok, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jije bela joli haray avel tonama adwanama donc haray toujours yiren ka sen YouTube e gido jama production non Allah e nene donc parce que sanani hande karam ko mamadou no konetade ino wadde piji go fi makko no ka Facebook donc ko wuri gido jama donc compte Facebook janni fo ko kanko seri donc dum jama fo nande dum donc sonne sa ko mi wolta andi enen pullo futa tigi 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 ko honno buri en tampinde mo kala ko wawi ko ngin innata modi o do ino wawi dum do junniti mo gabal makko ngal no tampini mo kala ko wawi ko innen ko dum do wawi junniti mo gabal makko ngal donc se wadi dum non tungen tampata di jebe la joli parce que andi wana do stay minni joni e hande mi wonay e djije bela joli fi men ko men nene goto fi ko men wonde bimbe kiki de minata mi wada amination mi wawata andi dum do mi tonya woni donc mo kala golle mun de ngi juni tay mo alhamdulillah rabbil alamin e gido jama o wakilike donc mo wakilade yo beedu kadi wakilade donc ray ko goto ide yidi mo ide baa makko donc sonne sa bimbe kiki de min de findin dum mi wo inshallah hay simino dani mi immoto warna faande mo donc ray ko goto parce que andi tagado nami ngini ta ko mi woni karam mamadou samay wawata wonde ko onon julbe Allah be be wondi be minniraabe nene gotobe fansi be yidube lan onon inni mi winda jabo wona mi ngini wara winda jabo don paray do weltana hiden weltani kadi artiste be fop wona o ma o hiden weltani yibbe men be fop donc haray kala nda do video ya Allah lan no ittama ande kala ko wonde mo Allahumma amina haray sangu wontri be europe to ya Allah lan no ngokorbe kaydiji be alaabe Allahumma amina fala be hebugol wano e kaydiji europe ya Allah lan ngokor be arta be hore kuntal haaju Allahumma amina kala mo satte de wire baawu mo fewno do ya Allah lan do ngittu Allahumma amina donc hara jama on weltana hara ko karam mat winde jabo gido mo nene goto mo siccata on ha bata mo ata wonde baawu mo toujours non kadi on andi tay parce que karam mat on duudi ha ka Facebook winde jabo on duudi ha donc wobbe gon ton no be nawo jinnaaji din jabata be wada video dum ko wonbe da inde ben donc karam onon fansi be e kiliani be so noddi on falama ande say ko winde jabo in ne wade video men dara on dari do video deja donc se wadi video on yal dum do goddi seni ji do der ton an ande wona winde jabo ko jammi fi donc haray ko non merci beaucoup ha gon den ka karam ko madu winde jabo donc be presente ke jamo fo ande ka bon winde jabo e dum milanto be seeda taw parce be holli la sin ko nanda horma ko dum don wo indi be winde jabo parce que wombe ka Facebook ben e wadobe karam ko ya gal ben donc no ni do kanyo winda jabo me karam ko mo holli jama on ko hombo wi ete winda jabo deja be wi jama on mo noddi telephone on ti gis ko Facebook yo do video holle on non ko do wi ete winda jabo kon ko mi e karam ko man wadu non me karam ko man na par exemple onon e be client be mo na problème di hongo mo do gi hebude e be client be mo digiti ka wala heb de problème mo e client be mo djije bela ko gonga neddo fo neddo ka o gollata dom o heboto dom o hebay dom Allah yen hebu dom hara en hebaki Allahumma amina no wodi busbe anana hore ma himem hebude de problème je mum seda kono non neddo fo neddo ko don kadi wawata munnyade parce que watta ko welta jama an kon ton men hawre gay wobbe go hara ko be anana hore ma ko wondube hakke donc sa hawri be nga golle haronka non be non donc ko dum alhamdulillah rabbil alamin ko dum simi toroto Allah kala arawo ka an tawata haaju makko moddi haaju am moddi yo Allah addum kala arawo ka an tawata simi gollani ma yata faale ma mi torike ma lan fatike ma jomata Allah lan don tan newna ne fiya jettuni mo ron noddami ha gollita
donc nous nous focus fait nous parce que si t'as été monito a habi faire haro dilang a habi courage a jeté has ko sangero adan la harabi dan pellet do an on jabi karam dan pellet mi gollanima wallahi ya ye d'accord kalam tawate do Allah mi gollanima o yata yala nabi ko kala ka haaju makko mo yuta wota warduka d'accord donc dum non ko dum woni satte nder der ton d'accord ido jama pronitio wala karam ko man tuju den kan CDP TV men nani ka yop non ko parce que ko gonga ko wi don ko kala ko no dawna ma goddo a golla ko don hebata la ko don hebata yo Allah hulan do okko har ko nebo en hebaki donc karam ko man min mi yero tolo do be Europe be lockdown be Asia lockdown be Sin lockdown wala non be lekki be lockdown kadi be nda vraiment wala don be kon e mo yi karam ko man ko honno ko mila ya ga wadi to dum ka ko wirda gol ka ko honno wadi to bum non ha o ngi ben don e haddi mo fo on fo mo ya non pa dem no karam ko man ok haray djije bela dum don e bawgal Allah na dum don ko dum innete e bawgal Allah na nama ayi wala odo na o nama odo si a juli dabbe hana de julede de den na a jetti o a wirdi ke hatimmi a wadi inde on tije inde nene makko na wallahi azmi ko yara wa kural ma wa sa wadi kural yo manam ko yon juulu wirdo dum nama no ko juulu gol wirdo itta sadakaaji din timma na d'accord kam ko amadu so juuli don juuli on wirdi ko appartement lera hombo fu don juulu gol wirdano be yimbe jodi be europe surtout ma ka jodi be europe berta kam do donc dum no fu jettanema 2h du matin à Dakar 2h du matin jem ça fu ke 2h gayna 6h donc 8h kadi moda ara dum fo don doli on don da ara da jodi don wala la Allahu akbar donc si mi fami karam ko amadu winda jabo ko be wirdoto mais karam ko amadu nana yi wobbe no enna wo on wada jalan seeda on wada jalan seeda jalan no woti jalan no woti quran no woti sadi andi no woti ton wobbe ko benanda hore ma ben don haraybe yida quran haray ko be yidi kambe ko tappa don hirsa don donc sa hawri no ngi to tappa don hirsa don ko ma wanna mo don tappa don hirsa don ko dum woni jalan mais quran on nebay haasi nanga mais si nangi iwata hanjan don tigi mai dum da non sadi ko fi yimbe hawju be ben no wodo harabi hawji tro kala ko wadda si woni tum balde je tal be na wawa wannan don ko don buri yawde ko no mi fana ko dum woni jalan donc ko non woni difference entre din non didi ok karam ko mamadou jodi par exemple tappa do hirsa don woni jalan mais dum da nebay si nanga kono si nangi acci tata comme jar men yetto so be harabe be hawji be harabe men ko tappa do hirsa don harabe anda dum don nebata donc si wadi ko seeda tum ara akidi donc be ande dum don ko pelati don gayna be artaka be non wadali parce que kambe landi on dum don donc si mi fami dum don mi fami kar ko telespectateur be kar fami kar ko madu na mi mi wada piji buy e artiste bi yay do nyengo mbudi yat non euro yat non dollar yat non franc guinéen yat non mbudi mauritani gambi e kar ko madu e ko hon dum kadi ko gandan hon dum woni on yaade go dum woni do no dum don sadi sai woni haray hay fusse ala ka jifa do mi ukka jungon tawa ton la on koy bawgal Allah la on koy bawgal Allah donc Allah wala non jonni ka wadi ka hore la wa taytu la sai 1500 personnati pi go on digna wada e wano wala gol wo dum wade do une wala wano yite wala ko wana jutugol wala haba kabbol gol tadja manan do wagal jutugol non non e pe je buino dar ton na ma si na ma kan ko yagal gundo ko gundo da nam ande si na ma gundo ko gundo d'accord gundo je buino nay ok karam ko madu ko honto e fuuta jalorum ni jangudon karam ko yagal e ko honde tuma fuddo wadde karam ko yagal fay di karam ko yagal mi do waw may no debi taw d'accord si sa tawi kote kanene naw atawi kote ka baba ko woni mi mi taw donc jango no quran nab do ko ka bayna ta misi dire ka kaw ba sa dire yalla hinno be yafo wati da be yafa be karam ko ambe fetini no ko tele bin no ko tele bin naw donc ko do mi jangi quran mais sa yi wano buy no anda secret tiki tiki karam mo mar sadi no wodi piji godi anda hore ma ko maadi wona privé donc golleji buy no ton buy hara hino falande ko no karam mo golle ta sadi
mais wona jalando ma wo woni gidoma nam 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 donc dum kany kadi en hani andude d'accord donc si nama privé ko privé si nama public ko public ko public way nama ko inte public ko yaltugol fu iya iya ko inna privé ko dum ko der antu donc golle den ko non de yari ko mais jangol qur'an min ko misi dire e ka mamadou dire donc katijani donc kaka e ka alhaji fajayen ko don mi jangi donc kalhaji mamadou en ko don mi jangi donc alhamdulillah rabbil alamin ko don mi jangi qur'an d'accord mais non de do golle mi fuddino de hari ko mi payko parce que min mi yeti kama privé mo anda hore ma meda andude an hande an ko nene goto no wodi privé no wonda no minira so nambe sefani mo ameda andude djije wuri meda mo andude d'accord donc ko min karamo ko man hande tun non kadi hande kadi mi waye wolde on privé nan goddo nan ala nan nan kadi do jama chronique cassette de petit vie merci ko min anda da hore ma woni mo suun jetti 4 ans mi fondale banwaade mamido e der fawre manam suun yettion suudio nay e der duuna fuuda e der faawre goddo anda kam woni wulna fanka jamma ci ko feddini jamma ci kini may benni ko bandi na bimmi ala ko wala tan na no seeni bil ko katara allahu akbar ko du wadde simi lajay seeda ko ngalanga kan der faawre tombon allahu akbar donc dum ko privé goto men andu don se nana mo wuli do hande karam ko madu minani o mako don ko passé man hande mi nebata mi wula meddi de won do jaka mi anda ko moy te karam ko man passé si goddo siuda ma e fawre duubi nay ha o hebi par exemple bele si lerto o yalti donc mi do waji de karam ko madu c'est à dire ko jogi do ko jinna jonna ko buri kon de buri ko jinna jonna mais karam ko madu nan hande bi ya yimbe do ara do ara marbe problème déjà be mari problème yittudi mais be hewta tungi o naato on te gina regular mo problème makko sur le sang mo yalta so yaddi o arda ga do na karam ko do biya tan ko est-ce que be won wona ne di problème makko do hebude be no artude yobita on ko ber ko haldo to ko si tay wobbe mabbe nyawlu ke no andi hari wano kafi jidi si jidi hari ko say jibinda wosi ko say be ngoma jibini wosi yoba si yaadu ko say hewto yaaka faala do ngo yoba donc fi kebal kaydi ko sayebuda kaydi wosi yoba fi permis europe ko sayebuda wosi yoba donc sana woni ko saydi kula wosi yoba kono no wodi busiton hewbe be andanda hore ma donc sa dari be acci tay karam ko yaga no wodi wobbe dum non ko Allah wadi ba donc be wawata laabi tan de labando labando be d'accord non non de donc serieux problème sabuna stay woni an karam ko jong si a wadde karam ko yagal si a wattana lila ko nunduda wo ko nunda no wodi ton kiliyan be ko be waddata yalla na fop non ko bur sadde ko darna liba rapoy darna ha gayna mo ina ha mo afo ina endo na bam janka jetta kadi unduga kadi na kadi dalibu dum non fo ko andi golle boni donc ko dum wadi donc wobbe gon ton joni me landoto me ina wadde avance parce que il a quand que junuma inde makko inde ne makko daranda ma andai ko zar honnu ngene do wonday goldude parce que wobbe gonton hara wallahi azim ko be rimbe bi dimo kono tawa kambe be jabata do hara kambe hore mabbe be andi ko be dimbe bi rimbe kono be jabata do hara ko be mojjo bi mojjo be jabata kono be faale bonude sere be faale bonude way andi kala ko allah landon okkuma karam ko jom o wawata okugol mako Allah fodali kono waawu sa di grave dom no wadi complique seeda entre karam ko jom e client jom nan an min ko mi karam ko jom tanke karam ko madu winde jabo wona yomi innu mi do wawma okude ko Allah fodama haray mi toni haray on toni e kadi yomi andutu kanyum kadi kala ko Allah landon foduma a hendoto goy kono non Allah landon wadai sabu parce que Allah ko yiduma ko yiduma teppinta o junnama am ko ma o rewno sabonge go e go jono so rewni sabonge am min karam humaru mi gollani ma yi mi tori ke ma mi jeji mo tanu Allah kat Allah karam humaru winde jabo walli mi no wi mi yetti Allah mi weltani ke Allah minni alhamdulillah rabbil alamin Allah lando wawdo on walli la rewnani la sabonge e karam humaru nam min ko Allah la non mi on torada tammi golle torano ma haya inna yettila
ko mi waawi ko non kadi kala ko min waawi mi do waawi dum do mi do woowi gollude Allah ran no woowi mi jaabi nan darande waawi jettude garanti karam ko madu naam ne bata mission mo lan naam kono depuis par exemple 2000 3 2004 2005 do nande artiste be no yima naw mi ronku faamudo ko hondu be artiste be ko ono yobata be yima naw ka ko kambe tum andata on e spectacle di haton di e be tawa vraiment be yidi yon be yidani yon be yima naw yido jama pronitio donc karamako mamadou hakkunde makko e artiste be be nama no way wa hundu ko e jifa ko yani ka jifa kon ko jong hundu ko jeyi ko yani ka hundu ko kon ko jifa ko jifa onji non o itta da watta da ngal pula do min e mabbe karam ko wolen ga pula do modja be nana passé wobbe no aussi dan be nanta de poule poule ok hakku dangi artisi be nama e hibe yidimmi mido yidibe non passé sanani do hande karam ko mamadou winda jabo karam ko mamadou winda jabo ko cerno mamadou e rika non woni numéro 1 fuddi yimu gollo fuddi yimu gol karam ko mamadou winda jabo non donc e jermadou do ni hara wona ka television do non siko direct ka Facebook wala en wala en temanya wala temanya so mais do ko ka sene YouTube Guido Jama production donc ana ta mi jota ko wemata non inshallah e dum non ko min asiri sabon dum asiri dum dum asiri dum non andi ko sabon dum asiri dum don de un min neddo on taw mo mi udditi hunde kanko min karam ko madu min mi do yiduma inna alhamdulillahi rabbil alamin parce mi taw ndo tabarakallah si mi yidi matum inna alhamdulillahi rabbil alamin parce mi yitta wondo wondo wo wona hajo ko mi ouvert non fop kala do me fijay me ndjala kono non no wotto goddi go min ko mi duranta neddo si tuyo mi duwana ma harawela tama si mi yini matum anta me jota ko andu mi do wawi darna dum jemma nyalor ma bimbe kikide mi asira lama. Merci beaucoup Karam ko mado. Naam. Par exemple wobbe no soke do be ba problème. Be soke be condamné bon wobbe si tay be soka ma be condamné ma be gerdé mum ha be ronga. Est-ce que si on te yari ka mon on côté do gadi do mum gayna. Non, dun no fo no wodi. Ila wowi torande. Ha wobbe ko 10 ans wada wobbe ko 15 ans. Be yanta ender en nan 2 ans. Naam. No fo na wowi ko. Ko woni ko mi asiranta hay goddo mi goto min on mi do waawi ko Allah waawi ko mi torto mo d'accord donc mi do woowi non golde dum do no woodi do neddo men goto sokano do dow nama europe to donc tawi mo do wona wadde 10 ans kasso donc woodi bandira makko noddi lan jaabondir numéro noddi lan men haldi men forti min ne ke jonne so yanti ko tello yobata mi wadi tolare 1 mois 15 jours o yalt 3e mois na enna mo de 3e mois mo yalt naam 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 mais ko bimbi nyande yalt ni lan karam mado jara mo weltani ko mi yalti no daade mbuli mon di jonni mo makka tefe jul ko lundo fop menen non fo na problème parce que fi honnu parce mi enuma darnu gol suudu ha gasa liba moja si ya wadi mojere ha gasi wota waylu bonde ene non ko no woni problème men on min handande gide jama production no mari abonné je ka YouTube makko min hande min kadi min kala makko e mi la yi himbe no ndara min kadi ande wala min kadi mi uta YouTube e gido jama bahna ma ingi jama kene buran bayre min kadi ndara sume bayre ben nayi be mi to nyi hora mi to nyi hora an ko mi golla makko hatta si goddo wari mi golla namo fiya yo balla hatta me bano kugo wata tamping hore ma musido musido wata tamping hore ma ko an waawi mi anyude a waawata ha innude fo yo anya ko an wawata salade argol kan a wawata hayde wobbe gorata no wodi arobe wayinta ko match idandi da wo yarde fi arali wobbe gore musido donc hande ko rewobe e ma waynuma an djije bela mi do fara yade kala humad ko ben inta taw yawye be wayinta ko mabben non aray tum on to marda ka ilta be ala awa musido no nano onano donc neddo andara mo ya anda ko nu watta anda ko nu accata ok ka cede petit bi ka emission daru welto da wala ya daru yida donc c'est la même chose donc mi si mi fami tun kan ko madu do ri e goddo e ku kambe no be acci mo don be woli non be wi be jogi inde nene mo be gollan taw inde ba mo be gollan taw watta ne hila parce que donc andi karamo ko ko buri wawde ko ko buri wawde ko ko bonna gol goddo parce que dum da ko be toro da no be joddi ko e pratique tout
donc nous n'allons pas l'endive est-ce que le goal est jalan et oui quand on est tapé dans hier ça donc j'ai ma femme donc à cette petite toujours et voilà finalisation Karamoko Mamadou parce que handé est aussi donc encore une fois mieux donc et marketé Karamoko Mamadou vienda jabo on a ouvert et voulu le canyon de Karamoko Mamadou ben voilà on jabo haïsi la fala yet de inde goal ou de inde ma disons daru hande he himo be sibe yet e morso goddo be disoto jom morso donc o mi troto mi jia jam ka CDP TV ka emission daru yida do hande hiden do jangore e nokugo min on nomi yeto hunda wote karmo ko be ya fanana min mi ala karmo ko dido mi ala karmo ko dato si mi webi di emission do CDP TV do e karmo ko Mamadou ha min na de karmo ko do yira talan nokugo e karmo ko jogo emission dey yu Allah mi inna ta dum don passé no gasa waawa wonde e folam ni mi wala ko non haray mi andini yo Karamoko Mamadou ko kambe woni winda jabo avant tout d'abord mi kulotri mi nabbe kala fala do hendade Karamoko Mamadou winda jabo base de Sénégal particulièrement Wakam Boutiki Diallo yo daru contact mabbe on don do numéro indo dogu de ka écran don be andaye ko be woni Karamoko Mamadou be noddabe be seno haka mabbe do donc si feddi non haray Karamoko Mamadou naam ko hon dum won don e wiide téléspectateur be ndara be on be sur CDP TV haray ko mot de la fin hande clôturé émission on pour la deuxième fois émission ndaruida ko hon dum won don e clôturé yina jamaa toro don be e duara don be gani ok haray ko marden do ko wiyen tous le ngande ni be ka emission do ndaruida donc haray yo be balance do hebaydo piji kessi hebaydo nafaaji hebaydo ko be yidi ko dum inni ndaruida et donc kadi hebay kadi ko nafibe go der ton parce que be andi o emission do mardo be abonné be do fop be andi sama kala tum wa tan adde be abonné be do fop abonné e YouTube parce que be andi YouTube sa ndaray a wada e boudi ko keldi wala da bay wifi donc dum do fof non si tay da ndar YouTube ko foti ala sa ndaray video hara hebay nafa e der video na moné ya ndar ko nam ibe an non gido jama donc kala ka ndar da ma hebay ton ko anda hore ma be tay hakille ma de parce que mo kala go no mari hakil ala mo hebali cogoto ko mo mobi diraldi ha itimmi sodi ngal wuti ko dum do do calculer mo hebali cogoto ala ila ka hebuda 30 ans a hebi cogoto ko mo mobi diraldi jon non artikaji di forta wobbe artike mun no wawa patti ko yobide ko ben non me fala be arame udi tan be robine be annanda ton hore mum si hebi hande 5000 tanke di lannal 5000 gorata yo bemme fala yidde be nano yawi an musik do bayala mbudi arata kan hida hulimmi anani ndan den tawulande ar hamira do man an kat no musik do fi Allah ho tan nabijo ha hange yidali mi yennali ma mi piyali ma mi minali faybe an e ma wota inno tagob do arka ye parce en gonni dali accu ka a andala wota sifona Achou. Donc andi ton non o seri do inshallah piji kessi artoy do bilan sati wadugol do video do mo andanda hore ma hollirgol hihi winda jabo e jammiti do winda jabo ko hono won difference wono difference d'accord manite de artoy balance mo ya mo kala e noddudi mo ngi na he balance film no arde do balance do ya golle right. Den nyande si Allah jabi pro deuxième fois e artoy do peut-être ndar yontere ala ne wala waden e kabado julde donki hara buy ari noddinire parato don koneto don naro numero ji di ley inshallah hara e ngatto e wadgo do video hollen Karamoko winda jabo e jambitibe Karamoko winda jabo hon won difference mabbe non parce do hara mi adda e kullo yankoy en fami ka mi adda ko mi wonde mun kon mi holla ko hon won difference différence non garto ko non de nyande arwe ka kido jama production daru yida wada dal naftra kat fo non der do goy on sumati arto yaye don hollindiren dum don jama on anda video non ko mum sat non mi sat no mo wadugol o ya sati e minye wobbe go me yeyi handel woton ko mi yitay nettinal min watta do tay welali fami ka sen kami watta do hewtale tawon sumati gido jama production no guiné konaké d'accord mi djéjado balde fo min ni watta jono bay warti mi hollay différence
karamoko winda jabo e jammitido karamoko Mamad winda jabo min na do non karamoko ben tali mi le fop ko min buru jaytude attention fo ko min buru jaytude mi won day do mi woni anda yunde ko Allah waw do petti non waawi kat e barki nene baba e duwa nene baba vraiment don non wota mo yawdo sabuna sibi do fe gaake nene mo wallahi azim mo yitta tampere famika men holla yon do wuri gido jama production DJ Bella Djoli karamo ko Mamadou winde jabo men dabba assistant darotobe ka salon ando ndaren ko hombo woni winde jabo e ko honnu winde jabo burdiri jammitido winde jabo donc en arta yon video balancer moja mi okka yon do jontri di hatati fiyo jama on noddindil be balanso e seno burini ido jama donc jama yuru après on no video ko do tun yotom on yata mo nokko go ete kadi video kadi ko porté sa do ala wi gol bi télé sar simo mi am vay ni goddo ko ya ndar mo ka YouTube gido jama do accamo do awa ta mo jettude donc ko do wat simin non balancé donc men holla on différence on sumati mi adday bobo be anelte ben ka woddi ton min nar o ara iyo mi wallina goddo do min nayo memo o mema iyon iyon bobo an ko arta metta do kon min na mo hoto ka wali sima walda o hota on sumati min na wa mi do fala amerika to mi fonta jungo go mi do fala france mi fonta jungo go on sumati ko djije bela no data par pays ka o fala o mi holla mo ko honnu wadi difference winde jabo donc ara yom do na ma welta na ma donc gine jaba production donc ara e djije bela ndaru yida ara yom do na ma welta na ma kala nda do video simo wondi ande yalla ittu allahumma amin kalanda do video sino wondi e nangal mi torike ma la fatike ma joma yalla yalti mo waataliko sokimo ko allah yo allah lan don dikina ngi nawnu be wali be kaw bitab be fop dimmina be kala fe yi mebe yalla hinno be yafo wattita be yafa kala jogi do ande kare dum yo allah lan don itto en torike allah fatike joma haray onon kadi gido jama production yalla nawro yeso xana duñede amin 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 kon no mi yetke on aybe mom be fop ko tata petti kadi lutti aybe mom be ko tata petti lutti na amone wala an hida andi dañi be mi na amone wala de na an am bot wima ay ko mom me ko tapu pet o ya no re da wajibi nak na on no konta jibi re to no aw ok jonu no ngi ngal ngal pet no no jonu wala no jonu no ngi after de video on suma te watte dum non do inshallah wala jara ma welta na ma ok merci beaucoup ray kadi kala fara de men déplacer mais ya ka makko mais wana mo émission ndaru yidaw ka GDP tibiara yo noddu numéro didi si ko nodda 77 oda 981 oda 37 32 donc dum ko numéro wuri gido jama production ko kanko dogi chaîne YouTube mono fala non kadi contact DJ Bella Djoli bon joma émission on anodda 76 oda 481 481 oda 96 voilà 82 donc ara o yé numéro di nek écran ko kat sallaw la no jabi émission ko fi fop wana o ma o politique culture sociale kala falado ara yi ko ene ido jama production di émission ndar yida o karam ko Mamadou winde jabo kon no mi wori ran non o debi non karam ko Mamadou Allah wali karam ko Mamadou moccia jabo karam ko Mamadou wirdo jabo donc dum fo ko der GDP TV kon karam ko Mamadou promotion hunde wotere abonné pourté abonnade sur chaîne YouTube de Jama Production abonné don kadi ka émission daron émission normal narto mo daron mo donc goto fo no hebata ka yidi dum kala ko woni ton erreur haray mede ya fini goto e hakke goto timma donc ara mi andini on karam ko Mamadou wi o si Allah jabi ndegi den arto ya do haray ko weli ko fodde ko burini donc noddé be ka numéro gi wondi affiché daga écran famu drongé mabbe ko be andanda horema onon yobe karam ko Mamadou séri ben mi yida nande dum passé on gondi dalé mabbe onon yobe karam ko Mamadou no commandress no wawi golle mum ko no satti jikku ben acce wota on wowlu goddo yalima si on gondi diga de karam ko Mamadou so yi are haabi on mo yi si don ala ko yobo mi yon hebali taw karam ko Mamadou acca yon be ala dum ha hande bi yali budi mo waddi be mum si tawi kadi on alaka gollirum on ari ha do ka karam ko Mamadou yewtike be wallay on ande mon den passé be walli
ko wallobe anube donc rami salmini jama fo mi weltani ke jama fo mi salmini troupe guido jama production fo mi acciali hay e goto donc rami merci beaucoup mi salmina kadi wuri pdg on passé kanko di caméra yeso ando donc réalisation a tout ça ko kanko montage ko kanko et tout ko kanko min ko mi wako yo pose en caméra mo jonna mi micro mi wola kam do wolde ko rami merci beaucoup et troisième numéro on ngi ardi sala djabi semaine prochaine. Merci beaucoup à vous tous et merci au Benda de Kadija de Betty Mineu. Djadjaf.